musidɗo tedduɗo jiɗɗo hettade kalirɗe meɗen fulɓe walla mbiya radioji fulɓe addanama ko hesɗi yahay play store binda Pular FM sa windi Pular FM ma o addane oɗo application Pular FM mbaɗamo installé e téléphone maɗa so nden heedi guddita sa udditi musidɗo hankkadi a dañi ɗo kalirɗe meɗen foof kalirɗe meɗen fulɓe ewa ɗo ko accueil woni fuɗɗorde nde walla mbiyan damal so nden heedi ɗo ko catégorie ma taw hen nalankoɓe meɗen ɗo sa ñoƴƴi ɗo to natal baba malmen ma yiɗon nalankoɓe meɗen walla so tawi a ruttima to banggue kalirɗe fulɓe kadi ma taw ɗo kon abbo e kalirɗe meɗen ma taw ɗo kalirɗe meɗen fulɓe kewɗe ɗe mbawɗa heɗade musidɗo tedduɗo ha joni de aɗa wawi ƴewde radioji goɗɗi taw koɗi nder Sénégal walla ni taw ko musique aji e wadde noon sa yiiɗi heɗade radioji Sénégal kadi ma wawɗo tawde guilay radioji goɗɗi tan ɗi ganduɗa nani e nder hande internet ɗo ko sa yiiɗi heɗade jewte sernaɓe meɗen wadde noon musidɗo tedduɗo application neni wiyete ko Pular FM tinno caren o yaaja gam hettiyankoɓe meɗen hankkadi mbawa wadde télécharge oɗo application tawno keɗo no hannirta ni kalirɗe meɗen taw kadi ko Pular labɗo ceer ala goɗɗum koni hen kalirɗe men gonɗe ha to ɓuuri woɗɗude e nder Afrique kañum foof ma wawde tawde nder ɗo musidɗo tedduɗo wadde noon a salminama a jurama kadi a ñagama yafuye a ñagama kadi ne mbawata wadde partage oɗo vidéo no hannirta ni wadde on jarama.